Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande noon eɗen janga alkulal ma, ngal ɗo woni ma mangal, ngal ɗo woni ma tokosal. min noon ɓe mbiyano ko ma ɓe mbiya ma mawɗo, ma tokos, ngal ɗo ko ɓangal tokosal. Joni noon seɗa mase alay sago ɗeɗo naata hen. A ko masgal, I ko masgal, E ko masgal, O ko masgal, U ko masgal. ɗeɗo woni masɗe joyi bawoje jangude alkulal. wadde ko A, ɗum ɗo woni A, ɗum woni I, ɗum woni E, ɗum woni O, ɗum woni U. Gasi ɗum ɗo sa wawi ɗum a wawi masɗe pular. ɗeɗo joyi mbiyete masɗe pular ɗe pooɗani ɗe. joni noon ngada mbaɗani gadda pooɗoje. ay A mo mannoɗa o mbatta ɗiɗi mbiya a. ay I mo mannoɗa o mbatta ɗiɗi mbiya I. ay E mo mannoɗa o mbatta ɗiɗi mbiya E. ay O mo mannoɗa o mbatta ɗiɗi mbiya O. ay U manɗa goto mbatta ɗiɗi wonta U. Gasi ɗo woni polle. ko fooɗani mbatta ko gotal gotal woni ɗum ɗo gotal gotal. ga noon ko polle ɗiɗi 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 ɗiɗi. waɗo woni A mo fooɗani o. saɗa fooɗa mbaɗa ndani mbiya a. ɗo ko goto fooɗani. saɗa fooɗa ɗiɗi mbatta mbaɗa ni wona I. ɗo ko E fooɗani. saɗa fooɗa mbaɗa ɗiɗi mbiya E. ay ɗo ko O goto fooɗani. ka jiɗa fodde ɓeyda goɗɗo mbiya O. ay ɗo ko U goto fooɗani. jiɗɗa ko fodde ɓeyda goɗɗo mbiya U. tawda fayi ko masɗe ɗe kalete ngara noon masen ko masaden hande ma o. ay manani ay ko A mbaɗɗa hen nde mbawɗa wiide ma. ɗone ko ma o gadduɗa mbaɗɗa hen I nde woni mi. ay ɗo ko ma o gadduɗa ha gaynuɗa gadduɗa E masɗa mbiɗa me. ay ɗo ko U ko o ma o gadduɗa mbaɗɗa hen maskal o ngal mbiɗa mo. ay ɗo ko ma gadduɗa ha gaynuɗa mbaɗɗa hen U o mbiɗa mu. joni noon mbaɗen nani usto seeɗa. ni usto seeɗa mbeɗa heƴa toon. ayi joni noon gara ɓeyda oɗo ɓeydan mo. gara oga ɓeydan mo. ayi joni noon dirtinen oɗo o dir seeɗa. o dir seeɗa. o dir seeɗa. eyi wawa wonde ni. o ni ara wona ɗo seeɗa. o ara ɗo seeɗa. oɗo ɗo seeɗa. oɗo ɗo seeɗa. hankadi mbawen dañde alkulal kala wawa dañde abbade mo jeeyi o mo wondi o. oɗo seeɗa. eyi hayde oɗo kadi oɗo abbo oɗo seeɗa fotay o U o. gasi a joni oɗo A kankone mbaɗen feere o egga seeɗa o ara haɗo ha ɓurti. eyi moƴƴi ɗo. hide oɗo A mbaɗɗa ɗo woni ma. oɗo I mbaɗɗa ɗo woni mi. oɗo E mbaɗɗa ɗo woni me. oɗo O mbaɗɗa ɗo mbiɗa mo. oɗo U
mbaɗɗa ɗo mbiɗa mu alkulal ngal ko joyi watte hende janngo ɗo noon garɗa kadi ko wawde fodde wadde gadda ma o ha gayna pawa hen polle ɗe mbiya ma ay ɗo ko ma o gaddata ha gayna gadda i o mbiya mi ay ɗo gadda ma o ha gayna gadda e o mbiya me ay ɗo gadda ma o ha gayna gadda o mbiya mo ay ɗo gadda ma o ha gayna gadda poɗɗo mbiya mu gasi ɗum ɗo tan jangata gayna wonde a gayni keɗɗa yeeso o gabina waɗa caggal seeɗa to ndira e maskal muɗum o kadi abboɗo seeɗa o abbo e seeɗa beele howray maskal muɗum seeɗa eyyi o kadi abbo seeɗa e gasi moƴƴiɗo yooɗi ngara noon jippoɗa bencita no mbiyata am ay ko aw adi am gadda i mbiya im gadda e mbiya em gadda o mbiya om mbiya om gadda u mbiya gasi ɗo a fooɗani ngara pooɗen ay gadda mbiya ay im ayde ayde om ayde gasi ɗo timmi ɗo kadi timmi ngara noon ɗo lombotoɗo ngara lomba no mbiyata ay mam jaha yeeso mbiya mim jaha yeeso mbiya mem jaha yeeso mbiya mom jaha yeeso mbiya mum gasi ɗeɗo nde wonno kañum ko ɓe mbawata wadde tan bindo gotol nafa ko woɗɗo seeɗa beele kañum wawa dañde dawa julngal ayde yo ngara noon ngara pooɗamo no mbiyata mbiya mam ayde a fooɗi ɗo mbiya mim ay a fooɗi ay ɗo mbiya mem a fooɗi ay ɗo mbiya mom a fooɗi ay ɗo mbiya mum gasi ko jangete e ma ko jangete e ma e hewde ko ɗo haaɗi ko so ɗiggi han kadi a gayni ko jangete e ma masɗeɗe nana dow a masi ɗum gila goo ha yetti less ɗo noon sa saggi ɗo ndewata saggitoɗa walla an keso jiɗa nadde o ndewa ɗo ngara naata mbatta ko 0 0221 117 906 14 81 ɗo yayali gaddade temedde ma 4 bindoɗa naata jangga a yiɗa gacca ndeeƴa hay goto wiya yar sa yiɗi janngude ngara joɓa jende jangga a yiɗa gacciɗa ndeeƴa a yiɗi ngara mbaɗa no mbiyeɗa jettiɗa e bande en jangga nani waɗeni ha yaay seeɗa ɓurti e moƴƴi e nayi nanɗon ɗum ɗo woni cagguɗo o ɗo rewata jiɗɗo nadde o ɗo rewata jiɗi wadde ballal mum o e jangde he ɗo rewata yetto min so Orange Money so Wave so Western Union MoneyGram jingoɓe yo ngar jinga walla ɓe koye balla ni foti ko musidɗo moɗon giɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal alkulal mon manan ɗon ɗum ɗo woni ma mawɗo ma tokoso masɗe mon nani a i e o u wolle mon nani a i e o u masen ma
mi, me, mo, mu en pooɗani garen pooɗen ma, mi, me, mo, mu. Benciten am, im, em, om, pooɗen am, im, em, om, garen lomme masgal mam, mam, mim, mim, mem, mem, mom, mom, mum, mum. Gasi yette kuɗi mon e karneji mon mbani ɗo jangon ɗigga on kola koye mon ƴewon bawɗo akkoɗon saɗa makko o holla on o walla on yiyan lawol walla nde on ɗo 00221 77 906 14 81 yaya ligne yawa sabo ngara kala indema yettoɗo ka nato gaddora temedde ma nayyi binduɗa jangga e jaramma gadda jangga jarnanima ɗo kajuma ni foti. Wassalam.